Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sakiraaɓe am tedduɓe ɓe Allah teddini, mi salmini on kala pulaaku ɗo tawa. Mi jewti on, mi juureken on, mi ñaagaken on duwaaw, yo Allah reenu en, reena kala pulaaku meɗen nokku fuu ɗo tawa e aduna. Min sakike mooɗon, mi wari e yewtinde e meɗen faa hannden ko faati e haala gonal meɗen e ko kaanɗen gollude faa ndeenen leñol meɗen, ɗum woni pulaaku meɗen, inchallah. Woodi sakiraaɓe yamirɓe mi haala ɗo, haala ko torri en, e ko kaanɗen waɗde, tawa kawten ko'e, kawten hunnduko wooto, ngadden hunnduko wooto, faa gollanen leñol ngol, faa ndeenen pulaaku o, ndeenen suudu baaba, ndeenen ndimaaku meɗen leyɗe meɗen Afrika ɗo, inchallah. Allah yiɗo sakiraaɓe, mi yetti on sanne sanne. Mi yidde nde kolloton kam, e yidde nde kolloton le pulaaku meɗen, yo Allah wawtin en huunde fof ko tiiɗi e majjum. Ko en paamay henndu, yo Allah fammin en, inchallah. Yani mi wari e yewtude ɗo, ɗum woni rafi potal meɗen anen fulɓe, rafi hunnduko meɗen wooto. Hono ngatten nde tawa itten ɗum ko woni leña-leñaaku e meɗen, ko woni senndiiru e meɗen. No ngatten nde itten ɗum, ngartiren potal hunnduko wooto, hawtude hoore, ɗum woni gollude dow ko nafata leñol ngol enda, dow wanaa ko senndata en. Pullo kala, pullo fuu yo pullo, so a pullo Mali, a pullo Burkina, a pullo Sénégal, Guinée, Mauritanie, faa warde Nigeria, Niger, Cameroun en, Tchad en, Soudan en, faa wartude leydi Ghana en, Togo en, Benin en, en fuu en fulɓe. En fuu ko en neeno gooto. Walaa ko senndi en. Allah e ɗum, eɗen kaandi itten leña-leñaaku e meɗen. Pulaaku meɗen, mbuurtinen pulaaku o. Pulaaku o maayi, eɗen kaandi e wuurtinde pulaaku o. Ɗume woni pulaaku? Pulaaku ko yurmeende, pulaaku ko hersa, ko semteende, ko yaage. Pulaaku ko cuusal, pulaaku ko hakkillo e hakkilande. Pulaaku ko anndal, wanaa jaahilagal noon. Fulɓe meɗen keeŋan, ɗum woni maami e maamiraaɓe meɗen, maamiti maamiraaɓe meɗen, ɗum keeŋan ɓe joginoo. Ɗum waɗnoo keeŋan ko ɓe oori fuu, ngal ɓe nanngiti fuu, no ɓe jaaloo. Ko ɓe ummanii waɗde fuu, Allah ana hokka ɓe huune. Hannden so en ƴeewi pulaaku meɗen, eɗen ngoodi senndiiru, eɗen ngoodi leña-leñaaku sanne e meɗen. Hannden a yi'an pullo fof ana yawi banndum. Nanan o wi'a, "Min mi pullo Burkina, mi walaa haaje pullo Ghana, naa mi walaa haaje pullo Nigeria." O nana o pullo, tawa pullo Nigeria wi'a, "O, min mi pullo Hausa, mi walaa haaje Borroojo," naa Borroojo wi'a walaa haaje pullo Hausa, naa pullo Lagine wi'a walaa haaje pullo Sénégal, pullo Sénégal wi'a walaa haaje pullo Lagine. Nji'a tan nde ɓe ngatta senndiiru e maɓɓe. O pullo Mali wi'a kam walaa haaje pullo Burkina, naa walaa haaje pullo Mauritanie, pullo Nigeria wi'a walaa haaje pullo Cameroun, naa pullo Soudan wi'a walaa haaje pullo Tchad. A tawan pulaaku fuu ɗo jooɗi hannden, a tawan ana yawondiri, ana ngoodi du leña-leñaaku e muɗum en. En itti ɗum, so eɗen kaaja nafoɗen, so eɗen kaaja golleɗen leñol meɗen ngol, ndeenen ko woni pulaaku. Cuusal ngal manndoto en, eɗen ngoodunoo, maamiraaɓe meɗen no wonnoo ngal, hannden ƴamen koye meɗen, eɗen ngoodi ngal ɗon cuusal na? Hannden cuusal jayngal ngoɗɗen. Cuusal bonolla hannden ngooduɗen. Cuusal wanaa yaade yaa nannga baaba goɗɗo maɓɓa gite muɗum, wanaa ɗum wonnoo cuusal. Cuusal wanaa adude yiite yaa daroo faddo laawol, teeta jawdi woɓɓe, wanaa ɗum wonnoo cuusal. Cuusal wanaa yaade yaa riiwa jawdi goɗɗo, yaa orta ne'i hoggo goɗɗo, wanaa ɗum woni cuusal. Cuusal fuu laytingal, cuusal bonolla, bonnande suudu bammum, ɗum wiyataake cuusal. Ɗum yo jayre non. Ɗum ɗon du jaati wanaa ɓiɗɗam bonɗa, ko yo jayre dow jayre. Cuusal wonno ko maamiraaɓe meɗen waɗanno arende. Cuusal wonno gollude dow nafude suudu bammum, dow nafude pulaaku, ɗum ɗon wiyetee cuusal. Ƴamen koye meɗen, ngal ɗon cuusal ana heddi e meɗen na? Mbiyen heddaaki. Ko woni semteende ɗum, Yalla ana heddi e meɗen na? Semtende walla eɓe hannden e meɗen. Ngam cemto ka yata wujjane. Semto yata ya yana jawdi sakike muɗum. Semto yata ya nanga baaba goɗɗo maɓɓa gite muɗum wiya ke sina hokke jawdi. Semto yata ya wujja nagge goɗɗo na ne'i goɗɗo ya riwa hoggo goɗɗo. Na wana? Yurmotoɗo yata ya wara goɗɗo na ya yana goɗɗo. Yurmotoɗo watta non. Ɗe kulle fu hannden timmi e meɗen anen fulɓe. Semtende yaage wala e meɗen, cuusal ngal wala e meɗen, ngal cuusal hannden keddingal e meɗen, cuusal jayre non. Yo jayre tan heddi hannden e meɗen. Ko ɓuri hewde jayre heddi e meɗen. Fulɓe arende ɓe, no ɓe yurmo, no ɓe semta, no ɓe cuusi du. Ngam hunde fu ko joomum ummoto wiya gollan dow reenude leñol muɗum, reena ndimaaku muɗum, walla e golla. Hunde fu ko joomum waɗata ne semta, semtina suudu bammum, walla joomum waɗata ɗum. Kane hannde en ƴeew koye meɗen. Hannde ko heddi e meɗen jaati woni yawaraaji. A tawana hannde pulaaku fof ana yawi pulaaku bandum. Tawa pullo Burkina ana yawi pullo Ghana, pullo Ghana ana yawi pullo Togo, pullo Mali ana yawi pullo Mauritanie, pullo Sénégal ana yawi pullo Guinée, na pullo Guinée ana yawi pullo Sénégal, na pullo Cameroun ana yawi pullo Nigeria, na pullo Nigeria ana yawi pullo ɗumani Cameroun, pullo Soudan, fulɓe Tchad, fof yo wondiri. Pulaaku fof no woni yo wondiri. Musamman fulɓe meɗen Burkina. Hannden fulɓe Burkina jaati, a tawan batu waawi jooɗe. So tillaama batu faa batu timmi, fulɓe dawriti dabareeji muɗum ko haandi e gollude faa nafa suudu baaba, njiya woɓɓe ɓe ene hette sella. A yan ketta sera. Mbiya, "Ah, ana, gore ciri kaŋŋe ngel ende ko jaasi ɗum, keŋen wana baabi ko negoso ni e saay ngoto naddi leydi ndi na." An mo bamma naddi ornde neyi ley leydi ndi, an imi nafirɗa. Imi woni ko nafirɗa suudu baaba. Wallahi, batu no waawi jooɗe ni, bate ni faa wooɗa. Saabe yawaara, mbiya goɗɗo hetta sera, haala haalaaji jayɗi. Pullo Burkina du, wallahi, so ni so yenniima na, so buykiima, so a waɗaama yeeyoore sonnoore, wallahi goɗɗo sottaama. Pullo Burkina kam waawi yennude ma, yenna maamiraaɓe maaɗa fof. Tawde walaa fof ko ɓurdi ma koye. A wiyaama ngadda jayɗo jaati, kam on woni premier, kam on woni arande ley jayɓe. Kaani so yiɗi faa jooɗo yenne na buyke, wallahi a sottaake so a yeeyaama. A yiyan hannde so bone hewtake pullo, njiya ƴama. Pullo goɗɗo ƴama, "Ah, pullo toy?" Nana wiya, "O, pullo Nigeria, na pullo Hausa, na Bororojo." "O, fulɓe Hausa ɓe ke non ngayi, ah, na Bororo ɓe ke non ngayi." Na so ƴame, "O, pullo toy?" "O, pullo Burkina." Pullo Burkina, pullo Moosi, na pullo Gurma. Nana goɗɗo wiya, "O, pullo Gurma, o na pullo Moosi." "O, fulɓe Gurma ɓe ke non ngayi." Sabi Allah ɗum to waawi nafude en. Tum toy hagu jikku kolɗo waawi waɗde faa kawten hoore, kawten daande, kawten hunnduko wooto, tawa eɗen mbaawi gollude ko nafata en. So en ngoori ni. Haɓɓe sendata en, haɓɓe ko Fulani wiyata. Kani anen eɗen cenda koye meɗen. Sabi Allah pulaaku, so eɗen kaaja ngartiren pulaaku meɗen mayɗo o, en mbaylo jikkuli meɗen. En njiɗondiren sabi Allah, njurmondiren sabi Allah, gollelen leñol ngol to sabi Allah e Nulaaɗo muɗum. Itten leña-leñaaku e meɗen. Min ke ɗum tan njiimi ana waawi nafude en. Fulɓe keeŋan ɓe, nokku fuu ɗo bone hewti pullo. So ɓe mboofi, ɓe joddake, ɓe itti gooro, ɓe ngaɗi nila ngal. Nokku fuu ɗo gooro ngo yottoyi, na so ɓe mbindi leetere, nokku fuu ɗo leetere nde yotti, paama yottaken pulaaku fuu. Pulaaku du fuu hawran. Dabare de fuu nanngaande, joddaande, nde nanngita ko haandi e golleede, wallay na fulɓe gollu ɗum.